kala gonɗo ɗo e nder salo e ponnoɗo arde ɗo gila law mo arani tarduɗo hay ɓen mi salminama goto foof inde mum tawi no wonde yettode mum kadi ko soyneteno walla ko hoynanteno so tawi saame leydi hoccete ene wayno ko pannoɗen fodde lebbi ɗiɗi walla lewru fawdu ko pannoɗen ko ene wayno ɗum yettima ɗum yettori noon ko haqilantagal renduɓe miijoji renduɓe haqilantagal ɓe ganduɗa wonde ko ɓullotoɓe wonɓe ɗo henna e nder wuuro men Dakaru tawi noon gueɗe mumen foof ko gueɗe Sénégal kañumen goni ɗo ine wayno noon ko jeeyi sababu ko so hunde dilli hoto ƴeew ko dilli ko ƴeew ko dillini ɗum ko dillini ɗum ko noon ko jooɗiɗo ɗo mo ganduɗa enen jooɗiɓe ɗo ɓe foof hay he goto men wiyatake wonde holto woni walla holno way walla holno sifori woni mo ganduɗen pulaagu so wiyama wonki pulaagu ko heno nder mum woni Abou Djoubade ñaw ko ɓuri ñaw ko ɓuri wiyede wonde guite jeeyi kono noon waɗi toon ko balɗe 15 hooti ko ina tañi guite kese pul mi haalani gayɗi ɗi ganduɗa ko an waɗata cuddulu mumen mi haalani ɓiɓɓe inneteɓe ɓe mi haalani nafoore ma e bande en nde mi haalani ɗum sinno ko sagoji amen hannde leydi ndi wattere ko juuɗe ma saabu aɗa andi no peccirta a wona fecca ɗawa a wona kaɗowo wonno kaɗowo woni dogowo dokko woni joowo kaɗowo woni dogowo an noon seydi de so wiyama cele de dele de amel bijji sabbu Allah hinna yubba maali wolom ganna bacang boɗewal makam mbolu makam e jaaliga makam koni pulaago foti so neɗɗo rokkima junngo wiyatma ko hoto ummiɗa walla hoto paaɗa kono wiyatama wonde mata ka pulla walla mata ka dimo ko jarnade on noon no feewi ngati kiiɗo ngileki hannde ti gonɗen alhamdulillahi rabbil alamina accude galleji moon e golleji moon e notade noddango o ko tinde min emin jaaɗo hen feewi emin jetto hen hen ɗum noon mi naate propos liminaire en français caggal ɗum mi hokka Aliou konngol ngol neɗɗo fof no foti yontude ummade ummonoɗa diine ma ummonoɗa hanki ma ummonoɗa rendo ma ummonoɗa ɓesgu ma ummonoɗa gollal ma ummonoɗa aduna ma ha e lakira ma saabu kala hen ka ummanaki a heɓata ɗum noon yonti ummade adi fof ina ñaagui jaam ko noddaga jaam e yidde jaam e leydi Sénégal ndi fof no didorono ina ñaagui jaam nde tawno ko ɗum gowɗen ko ɗum ganduɗen e leydi Sénégal ganduɗen ko denɗiragal fijirde e jaleɗe e yewtidde hoddude e wondude entera andu caradiral ceeral taƴodiral enɗam ɗum alano ɗo te en ñagaki yo ɗum wonɗo sakana duumo bonande fof en ñagaki ino wona ɗo sakana duumo ɗo e leydi Sénégal ndi ɗum noon ko jaam nodduɗen eɗen jetta Allah e nelaɗo muɗum okkude men fartange ha mbawɗen miijade ngo miijode ɗen ɗum e yimɓe ɓe kanɗen miijodade ɓe mballi men e hakkillagal e coftal e cuusal ha mbawɗen darnude oɗo mouvement jarno Salif Sall Aliou Ly Amadou Ly jarnima Ousmane Dia nde wawde okkudemi force okkudemi doole yomi arde oɗo mouvement ko foti hen liggade fof ko kamɓe liggoto ɗum mbeɗa sikki on nani discours uji mumen ɗi oɗon gandi ɓeɗo ɓe gona cuuneji ɗum noon bandiraɓe holko woni yonti ummade yonti ummade nande ɗum fof ina sikka ko mouvement politique ala
oɗo wona mouvement politique mouvement ɓamtare mouvement développement noɓe mbiri ni éducation sociale et culturelle daranade jangde sukaɓe men daranade wallude fotɓe wallede daranade nalankagal meɗen gilay waɗoɓe musique hay waɗoɓe théâtre daranade rewɓe men daranade sukaɓe meɗen bandiraɓe ko fulɓe mbiyata koko dahaɗa laaɓa jangu aboujuba de ko kam laaɓano pulago wuurdi sabu ko min jooɗoto ha ndungu walla ceeɗu so saret so oto mi ƴetta mi naata e nder gure ɗe gurel e gural mbeɗo waala e bille e eggirle ko min tigi andi caɗele fulɓe min andi caɗele aynaɓe ɗe caɗele ɗe jiimi heen ɗen caɗele ɗe jahanmi mbeɗo waala e gure ɗe jiidani walla leƴƴi ɗi gondani walla gure ɗe koddani ke heen nde wondimi ha mbaɗmi oɗo mouvement yonti ummade e bandiraɓe mbeɗa andi yimɓeɓe wonɗo hakkillaji mumen goni walla wonɗo hakkillaji mumen jaggi kono noon yoɓe paam tan sa yi hunde dilli wonko dillini ɗum dilline amen tan ko jogade ɗaminare e gollal ngal min mbaɗata ngal hande e ko min jiɗi wat ko min jiɗi darno ko jogade hen cuusal e jogade hen doole e jogade hen ɗaminare mawde nde wawde wonde min mbawa kumtude haajuji tawa ko diɗɗal ngal saabi ɗum Alwili e Amali ɓe kaali hen sen ngalano partenaire uji gila ɗo ha caggal leydi gila e jogiiɓe wakkiliɓe hay banqueji ɗi ganduɗa hoorema jaɓani amen kala ɓe min ji oɗon jogii dental mbeɗa min mbawi darade min balla mon e financement min darnotano siko min ngalano ɗum min darnotano yonti ummade min jiiɗi hande koɓe kaali ko en neɗɗo toujours no foti yawde nde wonno ko Allah jogui ko gasata en jawani ko wajiɓe mbaɗi ko wonko golla wonko fewda kono eɗen jiiɗi ɓurdi ɗum mawninde ha mawno en garani ɗo kadi concurrence en garani ɗo yennude en garani ɗo sabidde en garani ɗo hollude wonmo mbaddaten ala ko woni ñawanɗe meɗen sona tan wallude leñol ngol e sukaɓe fansaji aboujuba de ƴettude nalankagal mo gila no yara 15 ans ha dañi duuɓi 5 et quelque foti wawde ruttade e ɓesgo o wawa ɗumen nafde e expérience muɗum ko dañi ɗum noon tawde mi taarima mi yeehe aduna o mi yii ko woni Europe ko mi yii no aynirte mi yii ɗi ganduɗa hoorema e leyɗele ɗe ganduɗa hoorema woni nokkuji e hono mbaɗiri développé hay hunde sona keewal sona numɗal sona gumde ko jogui ko ɗum ɗo ko gumde ko jogui ko andude ko joguiɗa ko ka mbaɗa ɗum valorisé tawde Allah koko waɗi ɗum valeur koko waɗi en valeur habbat kono soko tawi en jawi ko jeyɗen ko en jeeya kone sen jiiɗi ɗum mawnude mawnata e men sabu ko mawni ko foof ina waɗi ko wiyete ko toɓɓel ɓalayel
sabu yimɓe ne mbiya sa luɓima comcol neɗɗo wima wuttima on no yooɗi kono so wonani toɓɓel ɓalel gonguel hen ngel firtiguel toɓɓel ka a jeeya baŋnge ladde nde min jeehi e gure ɗe ganduɗa hoorema ɗo kuura ala a yiyata haydara tawi wona kuɓɓuɗo fooyre muɗum rendini leɗɗe huɓɓi saɗa naata e nder suudu koma ƴeewa ko jomnoriɗa min ji e nokkuji ɗi ganduɗa hoorema joomum en ina maayi ɗon ko en jii sukaɓe ɓe janngani te hande min naate nder université ji ɗi ganduɗa hoorema école aji mawɗi kala ɗo garɗa tawɗa ɗon ujunere élève walla ujunere étudiant sa ƴeewi ko janggata hen leñol ɓiɓɓe fulɓe timmani temedere eko waɗi ɗum ko eggirle kewɗe ɗe eggirle gila tan gila aduna fuɗɗa ha joni ken eggoɓe en dartani ina foti hanti pullo kala ɗo ruumi seeɗa ɗon eko waɗat ɗum waɗat ɗum ko wallede daña ndiyam daño durgol jawdi mum daño école ɓadiɗo ɗo sukaɓe mum janggoyata en kaalinani en attendant eɓe dañanini école aji mobile so fulɓe eggi école egga yaada e mumen eɗen jogui hande sukaɓe fulɓe tawi woni leƴƴi goɗɗi ɗi mbawa arde ne jangguina men e nder ladde nde eɗen jogui sukaɓe hande ɓe jibini ɗen ɓe mbawi wonde enseignant ji ɗe jangguina sukaɓeɓe e ɓe ɓe jibini ɗen ko kamɓe promoten ɓe ƴette eɓe jangguina sukaɓeɓe hande fotani hande naata e nder fulɓe e nder aynaɓe e hande noɓe tampiri ni e noɓe nderi ndiɗo jawdi ni en ndeɓe noɓe garda hoorema ɓe gondire ndiɗo jawdi jamma e ñalawma suba kay kikiɗo nguleki toɓo eɓe gondi hen ne a garima ha gari ndi daña duuɓi jeegom duuɓi jeeɗiɗi etoɗa ndi yeyde 1 million donka dañta hen ko 400 000 350 000 suko gaari élevage addama wiye yo soode 2 millions 3 millions te pourtant de nayi men ɗi so mbaɗama valorisé ina mbawi jarde 3 millions saabu eɗen jogui ɗo ko nagge yeyrete tan ko gueɗe ɗiɗi tawi nayi ko gueɗal tew e gueɗal kosam yimɓe ne gandi ɗum tagata nagge dañde kosam ko foftere ñamdu heccuru e ndiyam kewɗam nagge so duumi kala nagge wango wonga hayso totta ko vitamine uji nagge ge hewat kosam tawi ko nagge tew ge hewat tew